Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Ara yewta ɗo seeɗa fii dennabo e fii diina men ka kadi. Nela sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, so tawi goɗɗo inanaama boobo, hara si yontiri yo o waɗu innde nde. Si tawi kadi o taaganaaka kadi e yontere he, o habbito haa ñalaande nden arta. Si o taaganaaka ɗon kadi, o habbito haa ñalaande nden arta. Si o taaganoyaaka ɗon, on ɗon hara ko jalloojo, yo o heblo, wattu mo o heɓi ko o waɗiri dennabo, yo o waɗa. Ko ɗum ɗon woni dennabo. Si tawi en yewti fii dennabo, hara noon hakkillaaji men ɗi wonay ka fii diina, sabu si tawi naama dennabo, ko fii diina kan woni sabu dennabo. Hara noon diina, si en inni fii diina, premièrement diina ko istislaamu lillahi subhanahu wa ta'ala, ko ƴettugol wonki makko ki o jebbilanake Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum woni diina. Si tawi en yewtii ɗo fii diina jebbilanagol Allah, hara jebbilanagol Allah no tawa heen iimaan kadi. Gondingol Allah mo jebbilantoɗaa o wondema on ɗon Allah no woodi. Annda woodugol Allah, waɗa ɗum ka ɓernde ma. Si a feƴƴii ka woodugol Allah, a tabitii jebbilanaade Allah ñaawooje, kala ko Allah ñaawi hoore maaɗa, a jebbili, a jaɓanii Allah ko Allah hoddirani ma ɗum ɗon, Allah muuyani ma ɗum, daalani ma ɗum e hoore maaɗa ɗum ɗon, a waawataa ɗum ɗon salaade, a jaɓii. Gondinaa kadi on ɗon Allah. Hay si a yi'aani mo, kono haray an gondini mo kadi, wondema on ɗon Allah no woodi. Si feƴƴii ɗon, hara iimaanu noon ko honto iimaanu wonata? Iimaanu ko bil qalbi, tasdiqu bil qalbi. Hara ko yo a gondin ka ɓernde ma. Jaka iimaanu ko ka ɓernde wonata. Nden ɗon ɓernde noon, hara julɗo o yo o eto haa o moƴƴina ɓernde makko nde. O moƴƴina ɓernde makko nde. Si tawi en inni juulɗo, ko honɗum woni juulɗo? Ko diddo kufru. Al muslimu ko diddul kufru. En inni juulɗo, ben juulɗo on ko keefeero. Si en inni islaamu jebbilagol kadi, ko honɗum weñondiri e ɗum ɗon? Islaam mo wonɗen ɗo yewtude seeɗa ni, ɗo e ko yimɓe men ɓe waɗanten ɗo hannde bayaanu men arude. Ko yo en anndu tun, si en heɗoto bayaana on, hara heɗorɗen mo ko ɓerɗe ɗen. Diina men ka noon, yo en wakkilo moƴƴintinen ɓerɗe meɗen ɗe. Si naama moƴƴintingol ɓerɗe, hara ko moƴƴintingol jikkuuji. Islaamu ya'lu wala yu'la alayhi. Islaamu no toowi, ko kañum woni dow, alaa fof ko wonta dow Islaamu. Hara ko foti noon toowde, si an juulɗo a jogitike ɗum ɗon, yo a eto an kadi hara aɗa jogii jikkuuji ɓuruɗi toowde kala jikkuuji ɗi juulɗo on jikkotoo. Juulɗo no foti añude fenaande. Juulɗo no foti añude firtugol aadi. Juulɗo no foti añude janfagol. Ɗiɗo ɗi woni première étape iimaan, ko ɗiɗo taw. Hara juulɗo no eti haa hara si o aadodaama, si ko keefeero o aadodi, si ko juulɗo, hara o hunnay aadi ndi. Juulɗo yo eto haa hara si o yewti, yo won si ɗum ɗon ndaaroyaama, vérifiyaama, hara tawetee ɗum ɗon ko goonga. Juulɗo no eto haa hara ko ɗum ɗon woni jikku makko. Juulɗo yo eto haa kadi hara kala mo o waddi, o janfotaako. Ɗiɗo, si tawi juulɗo on waawi ɗiɗo jikkinaade, hara islaamu makko on heɓi départ. Hara wonaa ɗum ɗon tun woni diina kan, kono noon hara diina makko kan heɓi départ. Juulɗo yo eto haa hara kala ko o heɓi, hara ko ɗum o yiɗani siɗɗo makko juulɗo on. Ɗum ɗon kadi ko ka diina tawa. Hara wonaa ɗii ɗoo jikkuuji woni ko jogitiɗen ka diina, diina men ka, ka yahataa. Diina kan ka yahataa. Si diina kan yahaani, en wonay yahooɓe jamaa, kono hara non diina kan no darii. Si diina kan darike, ɗum ɗon hara e ka alaa fittiiru. Si diina kan darike, en waaway sikkude enen waɗude diina, hara diina kan no darii. Fii honɗum? Hara en moƴƴinaali jikkuuji meɗen ɗi. Si en moƴƴinii jikkuuji meɗen ɗi, feƴƴen ɗon kadi, yahen moƴƴinen fayɓe men ɓe. Geɓalɓe meɗen ko Allah jonni en ɗoo haa Afrik, etoɗen ɓen ɗon ne kadi moƴƴinen ɓe ka diina. Sabu ɓe inni newooɗo ko maa kanko on o jogoo jikkuuji ɗi annduɗaa ɗin ɗon laabudda ko maa o jogitoo ɗi. Hon ɗin? Kanko on, hara kanko ne'ooɗo o, si ko mawɗo, si ko paykun ngu o yi'i, yo omo ne'anii ɗum. Paykun kun o ne'ata kun, ñemmba ɗum ɗon, jogoo on ɗon jikku, kanko kadi hara mbo o yi'i, yo omo ne'anii ɗum. Ne'ooɗo kadi ko maa o jogoo jikku yurmeende, mbo o yi'i goo hara o yurminay. Si omo ne'ude paykoy kon ɗon kadi, paykoy woowat ɗin ɗon jikkuuji, hara mbo yi'i yo no yurmini. Ne'ooɗo kadi ko maa o wona hara neɗɗo mbo yaawataa seetinde. Si a ne'ay kadi fayɓe, hara a yaawataa seetinde. Si a yaawataa seetinde, ɗum ɗon kadi hara fayɓe ɓen kadi ɓe jikkoto on ɗon jikku, hara ɓe wona ɓe yaawataa seetinde. Ne'ooɗo kadi no won hara o ɗuuɗaa yewtere, hara yewtere nde alaa faa'ida. Fii honɗum? Ɓe wonɗaa e ne'ude ɗe, ɓe wooway yewtugol, hara ko ɓe yi'i woo ɓe yewtay, no faalira fof ɓe yewtay, ko waɗi important, ko waɗaa important, hara ɓe yewtay. Ne'ooɗo kadi, yo eto haa hara, si o innii paykun makko, arii mi jonna ma ɗum ɗo, hara omo jogitii ɗum ɗon koy. Wota o woownu ngol, innude ko ɗaynay mbo. Mi ɗaynay mbo ni, mi ɗaynay mbo. Si paykun hara kun wulli, a ɗaynirtaa kun ko kun yi'aani. Si paykun maaɗa a faala kun ara ka wonɗaa ɗo, hara ano jogitii ko innuɗaa kun, arii mi jonna ma. Si wonaa ɗum, kun wooway on ɗon kadi jikku politique. Kun njanɗiɗay on ɗon jikku, hara on ɗon kadi jikku wonaa wallooɗo paykun. Ne'ooɗo ne kadi yo eto haa hara omo limiti piiji ɗi Islaam feeñini ɗi ɗo julɗo duwaaka ɗi waɗude. Si a ne'ay kadi paykoy maaɗa, ɗum ɗon kadi no tawa hen hara a etoto haa a waɗata jikkuuji ɗi Islaam yiɗaa, hara paykun maaɗa kun no ɗon, kun ne'ataa kun. Kun sikkay no moƴƴi, hara moƴƴa, kun woowa kanko kadi. Si en inni fii ne'ugol paykun, ne'ooɗo paykun kadi yo o eto haa hara omo anndi ko honɗum Islaamu yamiri, hara o limita ɗum paykun kun. Ko honɗum Islaamu kadi woni ko yiɗaa, o haɗa ɗum ɗon paykun. O woowna kun ɗum gila kun fanɗi. Si wonaa ɗum, a accoyay haa si kun njanɗi, innaa kun accii kun, inna mi accataa. Laawol kisal ko laawol. Ɓe inni waaji gooto, o accuno paykun makko, o ne'aani kun, o ne'aani kun haa kun njanɗi. Paykun kun non, ɓay kun njanɗi, ko o wowlani paykun kun yo kun jaɓataa. O inni paykun, "Hee ko an, ana anndi Allah daali ka Qur'aana, si goɗɗo hara o aaƴike jinnaaɓe mawɓe makko ɓen, hay si o juuli diina makko o jaɓetaake, ana anndi ɗum ɗon?" Paykun kun inni mo, "Eey, mino anndi ɗum ɗon koy. Kono non an kadi ano anndi, si tawi goɗɗo ne'aani paykun muuɗum kun, omo jogii ñaawoore hakkunde makko e Allah, an kadi ano anndi ɗum." Ayi. Ko non? O inni, "Awa, bisimilla." Ko kanko kadi inni, "Awa, bisimilla." Jooni non ndaari ɗum. O haali goonga, kono paykun kun kadi haali goonga. Parce que si a accii paykun maaɗa kun haa kun njanɗi, haa kun yahii jooni ko woni 20 ans, 20 ans et quelque. Hara ɗon jooni haɓɓitoɗaa ɗon, ko kala ko faaleɗaa ko yo kun waɗu, kala ko moƴƴi yo kun waɗu, ko boni yo kun accu. Hara non a ne'iraani kun non gasataa. Ko ɗum waɗde mawɗo ne'ooɗo on, yo o reeno e heɓude problème hakkunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que ɓe inni, hay ka ñoore, juulɗo, yo o reeno heɓirde bakkaat ño'ooɓe mo ɓen. Ko honɗum woni heɓirgol bakka ñooɓe ma ɓe? Ko honɗum woni ñoore taw? Ko jikku maaɗa on, si yimɓe ne yewtide on ɗon, ɗum inna ɓe ño'i. Parce que ɓe inni, yumen Aisha radiyallahu ta'ala anhu, hari omo yewtide Nela sallallahu alaihi wasallam fii sonnaajo gooto. Nela sallallahu alaihi wasallam inni mo, "Hey, wa andi koye ñoogol wonɗa?" O inni, "No, mi alaa mo ñoode koy, ko jikku makko." O inni, "Alaa, ɓay tun o alaa ɗo, si ano ha o wowlude ɗo yimɓe ɓe fii jikku makko on, ko e ñoogol mo wonɗa." A yi jaka, hay si ene yewtude jikku goɗɗo, si ko e ɓaawo makko o nani ɗum ɗon, o seetinay, a duwaaka ɗum ɗon yewtude, si a yewti ɗum a ño'i. Jooni noon juulɗo yo o reeno heɓirgol bakkaat ño'ooɗo. Ko honɗum woni heɓirgol bakkaat ño'ooɗo? Juulɗo on jikkinaade mo jikkuuji ɗin hara ɗi moƴƴaani. Si juulɗo jikkike jikkuuji ɗi moƴƴaani, yimɓe ɓen, alaa kulli haali, ɓe ño'ay mo, parce que ɓe yewtoto ɗin ɗon jikkuuji hay si ko e ɓaawo makko. Hay si ɓe yewtike ɗin ɗon e ɓaawo makko, hara o woni sabu haa ɓe heɓiri mo bakkal. Ɗii ɗoo ɗi ko e jikkuuji ɗi juulɗo on kadi foti jogitaade. En kontina fii ka ne'ugol. Ne'ugol ngol, ne'ooɗo kadi yo o reeno wowlude, hara si o wowlay, o yewtida e mo o ne'ata on, hala o sonkay. Ɗum ɗon kadi, paykun kun wooway, kun woowta sonkugol. Hara kun yewtata fof, kañum kadi ko maa kun waɗa sawtu, kun waɗa hito. Ɗum ɗon kadi ko e jikkuuji ne'ooɗo. Si a ne'ay kadi, hara si paykun waɗi erreur, ko ya noddu kun, na ko hey ko an arii ɗo. A anndi ɗum ɗo ko waɗɗaa ɗo, ɗum ɗon waɗetaake. A anndi ɗum ɗo ko waɗɗaa ɗo, ɗum ɗo waɗetaake. A nani? Ko inna e mi nani. Ahaa. Kono wona hey ko an arii ɗo. A anndi ko waɗɗaa ɗo ko waɗetaake. Ɗum ɗon wona mémoire ka hoore makko, si o naati ka hoore, hara hay si a seetinoyi, hara ɗum ɗon waawataa kun convaincre. Fii honɗum kun woowiino yewtere maaɗa yo hara ko waɗugol hito. Ɗum ɗon ko e jikkuuji ne'ugol wonɗen ɗo yewtude. Hara ko ne'ooɗo on taw. Parce que ko tuma nde ne'ooɗo on heɓi base ne'ugol, o tampidata mbo o ne'ata on. Hara kadi si o ne'ii mo, ne'agol ngol waɗa, adda e résultat. Wakkilo ɗen kadi ne'en fayɓe ɓe, kono noon yo en ne'ir ɓe ne'agol ngol annduɗaa, parce que ne'ooɗo on gila ka yaadu makko ne'eteeɗo on no janngude mo. Gila kanko on jooɗodaade mo he ɓeyngu makko, ne'ooɗo on mo o ne'ata on no ɗon no janngude ko honno ɓe jooɗorta, ko honno ɓe piirirta, ko honno ɓe yennindirta, ko honno ɓe sonkirta. Ɗum ɗo fuu hara paykun kun no jentoo. Ɗii ɗoo fof ko addanooɗi en problèmeji ka needi meɗen. Hara sikkay ano ne'ude, kono hara ko ne'ataa kon alaa yahude, vansaani fey. Ne'ooɗo kadi, hara si a ne'ay paykun, a anndinay kun nde wonde ɗum ɗo kun waɗi ko moƴƴi. A anndinay kun nde wonde ɗum ɗo kun waɗi ko moƴƴaani. Kono si tawii kun moƴƴini, kun moƴƴinaa fof, a anndintintaa kun, a sernantaa kun ko moƴƴi kon e ko moƴƴaa kon. Kun anndataa ko honɗum woni ko moƴƴi e ko honɗum woni ko moƴƴaani. Ɗum ɗo kadi hara ne'ooɓe ɓen, yo ɓe wakkilo ɗum ɗon kadi, ɓe ɓeydana en ɗum. Yo ɓe wakkilo, ɓe ɓeydana en ɗum. Ɓe inni, ka Allah subhanahu wa ta'ala o daali ka Qur'aana, wondema aaƴagol mawɓe ɓen no satti, no hulɓini. Kono kadi, heɓude paykun, hara ne'aani kun, ko ɗum ɗon ɓuri hulɓinaade. Parce que si a heɓii paykun, a ne'ii kun, kala ko kun waɗi ko moƴƴi, a heɓii moƴƴere. Si a heɓii paykun, a ne'aani kun, kala ko kun waawoyi waɗde kadi, ana heɓi toon bone. Ko ɗum waɗi ne'ugol ngol no moƴƴi. Ɓe inni, en haalay ɗo qissa gooto, tirminiren ɗon yewtere meɗen nde. Ko honɗum woni manan avantage ne'ugol? Ɓe inni mawɗo gooto, karamokoojo mawɗo, o hoyɗi mo jemma, o yahi o hoyɗi maayɓe ɓen. Ɓay o hoyɗi maayɓe ɓen, o yi'i yimɓe ɓen fow no mooɓondiri, no fecca piijoñ ko ɓe nuldaa ga aduna. O inni, o yi'i mawɗo on non no jooɗi, o salmini mawɗo, o inni mawɗo on, "Aan non, ko fii honɗum a yahaani ka ɓe mooɓondirto?" O inni, "Alaa, min, miɗo jogii ɓiɗɗo moƴƴo, on ɗon ɓiɗɗo, hara toujours o juuli fof o du'anto lan. Ɓay noon o waɗanay lan du'a hoore min tun, kono ɗo min kadi mi accira ɓee ɗo ɓen. Ko ɓe woni ɗo, ko jamaa julɓe ɓen fof nuldata ɓe du'aaji, ko kamɓe kadi ɓe senda ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi mi yahaani, min kadi mi yahaami ka mooɓondiraaɓe. O yahi noon neeɓoyi, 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 karamokoojo on o hoyɗoyi oya mawɗo. Ɓay o hoyɗii mawɗo on, o aroy, o tawi mawɗo on ka jamaa no jiirondireede, kanko kadi mawɗo on no habbiti haa senndite ko julɓe ɓen du'aaji ɗi nuldi maayɓe julɓe ɓen fof. O inni mo, "E, hannde noon, ano ka jamaa ga?" O inni, "Eey." O inni, "Ko fii wonde?" O inni, "Alaa, ko paykun an wonno kon lan du'anaade kun. Kun ɗon Alla jeytii, kun ɗon kadi jooni kun maayi. Luttuɗo ton on ɗon, on ɗon du'antaako lan. Ɓay noon o du'antaako lan, mi alaa e heɓude ko mi wownoo e heɓude kon du'aaji haa min kadi hala ko ɗum ɗo woni ngurndan an ɗan. Ko ɗum waɗi jooni, min kadi mino ka jamaa ga." Ayi, jaka ɗum ɗon holli en nde yewtere. Si goɗɗo o ne'ii fayɓe makko ɓen fof, hara ɗum ko bénéfice makko. Si o maayi, ɓen ɗon kala ko ɓe du'ii, yahay direct hewtanan mo. Si noon o ƴetti ko gooto tun o ne'i, on ɗon sinno du'anaade mo no hewtude. Ñande on ɗon du'anaaki mo walla on ɗon kadi Alla waɗi maayi, hara kanko kadi on ɗon jooni, o woni jooni o weelaama, o alaa du'antooɗo, alaa nuldooɗo ko o ñaami. Ɗum waɗde wakkilo ɗen, fayɓe meɗen ɓe wonaa jiwɓe ɓen, wonaa worɓe ɓen fof, wakkilo ɗen ne'en ɓe needi Islaam, ɓe jogitoo Islaam on, ɓe anndinen ɓe kadi ko honɗum woni hakkunde maɓɓe e mawɓe maɓɓe ɓen. Si en anndinii ɓe ɗum, anndinen ɓe kadi si maayɗo maayi, o du'ante. Si en anndinii ɓe kadi du'anagol maayɓe, no wonɗen ɗo e du'anaade mawɓe men ɓee ni, si kamɓe kadi en feƴƴinoyi, hara ɓe du'anto en. Kono si en anndintinaani ɓe ko honɗum woni du'anagol mawɓe mum, hara enen en du'oto ɗo haa ñande enen fof en alaa. Hay si goɗɗo hara si heɓii faatunde, ko téléphone tun ɓe noddata mo, "E, a, mi nani ben ma feƴƴini, e, awa, Allah yurmo yaafo ɓe, awa, gasi, o yahi." Ɗum noon, on yaafoto yewtere nden hara nde juuti, nde juutaani, kono noon, sabu jallooɓe ɓen, ɓe hebbanii soƴƴaari ndi. Ɗum noon, ko yewtaa ɗo fof, min anndi ɓe alaa he jentaare ɗo. Kamɓe hakkillaaji ɗin no habbitii ko wonaa he addeede kon. Ɗum noon, en acciray ɗo yewtere nde. Oustaz Boubacar en tilminana en yewtere nde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahumma ahdina fi man hadayta, wa afina fi man afayta, wa tawallana fi man tawallayta, wa barik lana fi ma atayta, wa qina wasrif anna sharra ma qadayta, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yuzillu man walayta, wa la yu'izzu man adayta. Tabarakta rabbana wa ta'alayta, lakal hamdu ala ma qadayta, wa laka shukru ala ma an'amta. Nastaghfiruka Allahumma min jami'il zunubi wal khataya wa natubu ilayka. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka as-salihin. Wa na'udhu bika min sharri ma ista'adhaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka as-salihun. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman, walhamdulillahi rabbil alamin. Aɗa boobo jibinaaɗo on, yo Allah waɗu barki e makko. Yo Allah waɗu mo walloowo diina. Yo Allah okkor en ko neyren ɓe ko laaɓi dagii. Yo Allah waɗan en kala pay ko wiyana ko jibineede ka leydi ɗo, maa ka leydi ka men to. Yo Allah waɗan en ɓe dankoytooɓe en si en nawyi, du'anoyo en si en faatike. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.